weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to maymana tuggeƴa arɗo sagata juude jeeri juude jaaɓi juude waalo kombo bafata dingiraya kon waktu yoni hatto mofti kame jenne masina ene jiya e gardede kabruji mena to leydi Sénégal janggoɓe duɗal jaabi ha tirdi ngala ndar gueƴdande maayo e pelliti ruttade ñalawma hande o e cuuɗi janguirɗi mumena tonto leydi Mauritanie nokku biteɗo Ayoun ne tawe nokku biteɗo Ayoun wuuro wiyetego Ela Trosa e subaka hande o ko hakkude nehoɓe jawdi kame dadiɓe nokku mbaɗi pooɗe ndure tonto leydi Mali nokku biteɗo Kouma Gane tawe nder falde mofti toon ne kadi ko pelɓodirala e kikiɗe heccanke ko famɗi ko kala capanɗe tato e ɗiɗo ɓiɗɗo pullo mbasi hen pittali mumena tonto leydi Gambie caggal wargoji bannoɗe nder leydi ndi sukaɓe tatoma en ketto musidɗo meɗen koddenene Abouba tonto leydi Guinée taw kadi ko laanila gollotongel e gollorgal tonto dinguirayi taw ko gollorgal bitegal SM2 hanki noon guel laanira yani yimɓe nayo ne gonno hen mbasi pittali mumena kabruji menan jolam jaɓeri ko haali Abouba o woto godde joni joni jañoɗena أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون battake dottugola duwaw caggal jaltugola aduna biyetenoɗo Baba Haruna Hammadi Thiam ɓurnoɗo andirede Haruna Kosa Thiam yalti aduna noon ñalawma aljuma ɓennuɗo henno toon to cuuɗi meɗen to wiyete Kosa walla ni mbiyen toon to juude jeeri taw kadi yettini battake o ko ɓi ko biteɗo Amadou Kosa Thiam Amadou Kosa Thiam e Alhaji Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo kono ne kadi Mila Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo Samba Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo Yahya Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo Buuɗi Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo Tullay Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo Maymuna Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo Tullay Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo Huley Kosa Thiam ko ɓiyuma cankiɗo Maymuna Kosa Thiam ko ɓiyum cankiɗo kamɓe kala ɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe e juude jeerinaɓe kami juude waalo kono ne kadi juude jaaɓinaɓe hafayen ma babaɓe kono ne kadi dungel hafayen ma hayre mbara hayre gollere seno busoɓe e ko taari juude kala ha tenti tonto Kosa taw kadi ko wuuro ngowo taw kadi ko wuuro ngowo sincani hoore makko aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe duynoɓe kala nde gueno wendantaɓe baraji so windi kadi woto monto kamɓene en duwanimama ɓe dendagal bandiraɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo ɗe nelda duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde gueno yurmotomo yaafomo nannamo aljanna ko wona ɗum ko noon kanko Amadou Kosa Thiam omo nelda duwaw dendagal bandiraɓe kala omo rutta duwaw dendagal bandiraɓe wonɓe dente WhatsApp duynoɓe daño ruttude duwaw kala e ɗe o dañano kala omo rutta ɗumen duwawa caggal noon jaltugol aduna jinnaɗo makko biyetenoɗo Haruna Hammadi Thiam e ɓurnoɗo andirede Haruna Kosa Thiam jaltuɗo aduna toon to Kosa walla tan mbiyen toon to juude jeeri taw kadi yaltiɗo aduna ko duuɓi capanɗe jeenayyi e jeegom toon to Kosa taw kadi yettini ɓattake o ko musidɗo biteɗo Amadou Kosa Thiam taweteɗo toon to leydi France ha joni keddoɗen koye ɓattake lahgal wonande oɗo hen suka ko almudo Qur'anil Karima o wiyete ko Amadou Ba kanko Amadou Ba noon wo jangganno ko to janggata ko toon to Bambilor bale bale julinde noon ko nden tigui o iwi toon to Bambilor kanko noon wo jeeya ko cuuɗi men to wiyete may manato ko toon wo jeeya kono haɗo ɗo gonɗen wo iwi to Bambilor kono wo suwata wo yettade toon to suwata yettade toon to may manato kanko
kanko no wiyete ko Amadou Ba wa yarata koye duuɓi sappo e ɗiɗi jinnaɗo makko gorko wiyete ko Alhaji Ba nene makko wiyete ko Buuɗela So kala noon bawɗo yidemo yo jokkodire ndeɗo hen tongode 77 265 74 21 walla mbaɗa 77 573 60 44 kala imon jiiɗomo so waɗi gelɗo hen noddirguel maɓe nota ɗum oɗo saaha noon jinnaɓe makko kala ene jiiɗi andude to heeri taw kadi yettini ɓataki o ko musidɗo meɗen biteɗo Mouhamed Ibrahima Sow taweteɗo tonto Espagne. Kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe ɗen goni amde nogas e naya korsa hitande ujunnaji ɗiɗi sappo e jeetate kabruji mena ɗemgal pulaar toon to nder gueji dande ma paɗena duɗal jaabi hatiri ngal gasto berzin caggal kekene foto wonde lewru fawdo guila tan sappo e joyi lewru mayno ndu ha yetti oɗo saaha mo gonɗen koko udduno ha tiiɗi saabi ɗum noon ko janggannoɓe toon ɓe mbino ti ko yo ñawore waɗe taw kadi koye musidɗo mabɓe baraɗo tuma kadi nde ɓe mbanno seppoji mabɓe ko fate banggue boursiji mabɓe caggal no ɓe jurnitimɓe tawi tigui ɓe goni tigui koye tardede mawde no fewi kamɓe kala ɓe dokkodiri aadi oɗo hen subaka hande maɓe ɓamto jangde mabɓe toon to duɗal jaabi hattirdingal nder gueƴa dande maayo ha joni toon to Sénégal keddoɗen ma en kaali hakkude Farba Ngom kame Moustapha Cissé Lo Farba Ngom ko sarɗiyanke kadi ko maire mo Agnam Moustapha Cissé Lo kam tigui wonno gardiɗo landa APR kam woni gardi landa APR taw kadi ko toon to Mbacké caggal nde Moustapha Cissé Lo suuti konngudi mum farnude Farba Ngom ko wona ɗum kono ñalawma hanki o noon Farba Ngom kañumne tardani jabtademo kala tuma nde Moustapha Cissé Lo holliti wonande kay Farba Ngom ko gawlo jaho woni wulla kanko noon Farba Ngom o holliti omo farnori ko tawi nene makko e bamma ko woni gawlago to banggue nene kame banggue baba kala ko gawlo dokka mo wona gawlo woni Moustapha Cissé Lo kala hitande arde omo rokka ɗum kene foto wonde nayi sappo caggal nde yiiɗi wadde ko wiyete cantal woni maggue mabɓe ko wona ɗum ko kadi e kala saaha Moustapha Cissé Lo ne ara kay hay demal biro makko gam yidde dañde hunde ko waɗi e poste makko kanko noon ala ko larte Moustapha Cissé Lo hay batte so wona oɗo saaha mo gone Moustapha Cissé Lo ko joom doole mo yiiɗa gollade jiɗɗo wurde dow yimɓe tuma kay nde hoorejo leydi Sénégal toɗɗimo yo ardo ko fate banggue APR toon to Mbacké ardimo toɗɗimo kadi yo ardo ko fate banggue CEDEAO ko wona ɗum konon kanko Moustapha Cissé Lo Allah makko wonde neɗɗo jiɗɗo wurde doole janane ko nde tigui o fotani hoorejo leydi Sénégal kaddi gurdam makko o jam fota ko ɗum kono konngudi makko gonɗani ɗin noon ko konngudi Farba Ngom taw kadi koye jaydeli leydi Sénégal oɗo hen subaka hande ha joni toon to leydi Sénégal keddotoɗen ma en kaale Aliou Sall ko miñum hoorejo leydi Sénégal kam kadi woni maire wawro wiyetengo Guédiawaye ene tawe nder Dakar yewtere makko hanki hakkude makko e Jeune Afrique ko jayde wiyete noon ɓe noon dañi namdademo ko fate banggue hol jogoɗo lomtade hoorejo leydi Sénégal kanko noon o holliti ɗum wonani e miijo makko tene kadi arani e haqqille makko yidde laamade leydi Sénégal wona ɗum tigui ummanimo wona ɗum kadi woni fandare makko kono noon o holliri e kala saaha won rewoɓe lesɗe ndewa caggal ne puusamo so tawi hoorejo leydi ni mandaji mum gasi yo lomtu ɗum e gardidi leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Thiadiaye tonne kadi ko debbo goto biyetenoɗo Maya Faye jaranoɗo e duuɓi 45 kam tigui nawtani fittandu muɗum jomum guila jomum aranani ɗum kanko noon ñalawma hanki o watawati ko toon to ladde Thiadiaye omo haɓɓi hoore makko e lekki omo welta caggal nde dediɓe gaari ko nden tigui jippini ɓandu makko nayi ɓandi makko to cuuɗi cafriɗi biyaɗi morga taweteɗi toon to Mbora ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Dumga Wural Fa e nder oɗo hen beete hande ko suka gorko goto jippinannoɗo ko fate banggue ciment kame gueɗe kewɗe e nder werla goto caggal mo ko ɗon tigui wonate werla oɗon ɗo garas Dumga ɗo kala no huɓɓi oɗon werla ko ɗon tigui werla o yeehi deke noon o wawano dognude werla ko ɗon tigui werla o acci lawol yahi noon e nata e dorumaji kame gasde ha yette woyndu woturu heeli ɓaale woyndu ko ɗon tigui werla o sani e woyndu he
ko don wajji piyo wade ladde haada do gonnen wo suwata wo yitede be yimbe yobe tinno be ndento wonki fijirtaake joni tonto leydi Sénégal keddoden ma en jaha tonto Madina Torobe Madina Torobe naade e ko tari Madina Torobe kala jalti odo hen subaka hande ngam jabbade ambassade mo leydi Amérique kame sete timmoda caggal non de ambassade mo leydi Amérique toddi e ndara redu foot abe jidi wadde tona ko wiite centre de santé taw kadi ko baddo fayida no feewi be cubinoma non e nder falde Kanel be jurnti be jeeha tonto wuro Sidi be cubi e nder wuro wiitengo Madina Torobe odo saha non Madina Torobe ke wono duubi didi wadin ton ko wiite case de santé ko fate celal balli kambe jobanta yimbe mabbe kambe badata kala odo saha non laamu Amérique felliti tigi walli debe kambe wuro wiitengo Madina Torobe dum sabi non odo subaka hande gaji kabama yimbe kala jalti rewbe worbe kala nyantule mbadama fina tawa kala wadama ngam tertade ambassade mo leydi America e tonto ciudi meden Madina Torobe ko wayi hen wonde kala ma en garto hen nyalawma jango taw en kebi ko buri hen labde nde tawnodo saha mo gonen be ngoni tigi koy tertude be ngoni kadi koy kongudi ko fate grangal ambassadeur mo leydi Amerique tonto ciudi meden wuro Torobe taw kadi iwi koy musidɗo men biteɗo Ceerno Ndiaye joɗiɗo tonto leydi Congo sen ngewi tonto leydi Sénégal koto leydi Mauritanie paren ma en kaali jayinde witen adararen fobe kolliti tonto Ayun wuro witengo El Proche ton kadi ko hare watti no subaka hande hakkunde nehoɓe jawdi kame dadiɓe nokko caggal nehoɓe jawdi ɓe jippe boli gam hollirde metti mumen no feewi oɗo saaha mo gonen ñamde jawdi ne ngakki ton teni ko arno ko ala hen kala koɓe ji caggal nde ɓe jippinde dadiɓe tigui gaari ɓe mbaddi cennomi centumami oɗo saaha mo gonden no fotiri kala jaam fuɗɗima artude tonto falde Ayuna ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaala jayinde witen al akhbar ɓe kolliri wonande kay araray mo gendi arab sahrawi yamane weɗo e nder boli noksata taw kadi ko sahrawi biteɗo RASD ko wona ɗum konon ɓe kolliti wonande kay lawol fade to bawol laaɗi doyi ngal umtunsi ko toon tigui yiya oɗon araray ne weɗo saabi ɗum noon ko wonande kay Mauritanie ene jogori jaɓɓade taw kadi ko union africaine taw ko lawol batowol capanɗe tati e goho ko wona ɗum ko noon yoga yimɓe kay kolliti cigila duuɓi capanɗe jeetati e guila 1980 ha yetti oɗo saaha mo gonɗen laamu leydi Mauritanie ene jokkodiri e araba sahrawi kono noon ambassade arabi sahrawi ala e nder leydi Mauritanie wonani consulat holko saabi aɓe benna araray gendi leydi Sahara e nder boli noksat kala ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayinde witende sahaɓe kolliti wonande lunde wonande lundiyanke biteɗo wulde mawlude holliti oɗo saaha mo gonɗen miijo majji mabɓe kay ko faddade Abdoulaziz caggal nde ɓe bonni leydi ndi o holliti wonande laamu Abdoulaziz ko laamu bongu no fewi wonande leydi Mauritanie oɗo saaha ɓe jiiɗi tigui kala kay mo Abdoulaziz gollodirta ko yidde baade ɗuma beele régime Abdoulaziz ne ha tawi hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeenaya ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayinde wiite adararen foɓe kolliti wonande jayinde wiite al akhbar ko ɓen jalti ɗum caggal nde jagorɗo cellal ɓalli yaltini yimɓe hewɓe no fewi yo jaa e nder leydi ndi gam waɗede ko wiite examiné ko fate banggue ngakkude haroduru ɓen noon jeehino ha toon to hawdila sharqi jeehi ha nokko biteɗo Giravia nokko biteɗo Giravia nokko biteɗo Giravia ene tawi e nder nokko biteɗo Amourdia e tonne kadi ɓe jeehi haɓe jetti toon e wuuro woto ɓe tawi toon tigui kene foto wonde sukaɓe sappo ene gonde ngakkude haraduru kamɓe kala ɓe tawi cuuɗi cafriɗo saaha mo gonɗen ne wonde mawɗo debbo goto no seeɗa ene wondi kadi e neɗɗo goto kawruɗo ladial taw kadi ko heegue waɗi ɗum yoga e mabɓe noon nawama e cuuɗi cafriɗi taw kadi ko gonde e nokko biteɗo Azelimena o sappo e joyi kilométre hakkude muɗum e nokko biteɗo Giravia ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale muri web ko jayinde wiiteno ɓe kolliti oɗo hen debbo holliti jammaji ɗiɗi jewtuɗi ko dadiɓe gaari galle makko waɗɓe comci civil garani ɗon sukaɓe makko rewɓe ɗiɗo hen goto noon ɓiɗɗo debbo tokoso biteɗo Noua Mitti Cheikh haɗo ɗo gonɗen andaka tawto nawa e goɗɗo noon ɗaccitama caggal on tumede wonande kay dawriyanke jeyaɗo toon to hawdila sharqi ko on tigui ɓe jaltinonto konnguli mum ko ɗum saabi ɓe pawa juuɗe ha joni tonto leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaali jayinde wiyta pan news ɓe kolliti wonande lundi ɓe
be mbadi erango endra leydi ndi to ne kadi hege mangene tona ko fate bange hege jawdi be mbadi erango faade fedde ngota go windere nde yurni to gonka Mauritanie ciagalon sifti don ken wona joni lebbi tati jawtudi laamu leydi Mauritanie yaltinino ken foto wonde capande nay go milliard taw ko koppreje uguya ken wona capande jeenay jeetati million e koppreje euro ngam wallide nehogola jawdi e nder leydi Mauritanie o de sano namde mabbe dido hen ngaluji kala holtodi naati ado do gondena besnguji leydi Mauritanie hay goto suwata fawde hen larki muduma sengi wi tonto leydi Mauritanie paden ko tonto leydi Mali to leydi Mali ko pelbundiral musngal wadi ton kikide heccianko e nokko bitedo kumga ene tawe endra falde mopti ko famdi ko kala kambe be hen witede doso en taw kadi ko wañobe be o nyima be liije fulbe mbare mabbe ken foto wonde capande tato e dido pullo ciagalon hen sagalon hen sappo ko sukabe ko wana dum ko kadi won hen haado do gonen ciwata o yitede laamu Bamako non holliti o do saha mo gonen be tetti hen balli sappo ciagalon yaltin dum tabita la pulago taw kadi ko bitedo Abdel Aziz Diallo taw kadi kan woni gardido tabita la pulago joni tonto leydi Mali keddodena ma en jaha ton to koro ton ne kadi ko moto goto nyalawma hanki o yebbi ton pettoje ko famdi ko kala yimbe dido mbasi en pittali mumena yimbe dido gañimi hen dum non wadi koy nokko bitedo bondu ene dum no wadi koy nokko bitedo bondu e leñol bittengola dongate joni tonto leydi Mali keddodena ma en jaha ton to Nioro kalene Ceerno Nioro Sarif mo Nioro Mohamed Wulde Cheikhna Hama Hulla kam tigodo saha mo gondena felliti wallide yoga ene hobe jawdi e nder falde Nioro kala yalti dum non ko jayde Mali actibe kolliti wonande kayodo saha mo gondena o sodi tonuji jondi no fewi ngam wallide yoga ene hobe jawdi so tawi non kala sak o sodi dum koko fate bangi ujunnaje tati e temedde joyi woye tata dum yimbe ko ujunnaje didi e temedde joyi ngam wallide jawdi ndi so tawi non ko ujunnaje didi e temedde joyi woye dum ujunere ngam wallide bandirabe be moni kala wawa nehede jawdi mum tawatinani cadele dum non iwi ko ya balal mo Sharifa mo Nioro joni tonto leydi Mali keddodena ma en kale fo tembe ko fate bange direction générale impôt ko ben tigi o do saha mbadi loskoji men giral khamisa ay to saha mo gondena kala kay tagnodon tike ko fate bange tembe taw ko fate bange goberlaji dogoji ha tendi ko fate bange visite technique e carte grise e gede pare non kala o do saha mo gonde non yo andu kam jewum sodi ko temberde mojjani ambade loskoji mabbe non ngam yidde fawde juude mabbe e wadde ngaldo hen badala joni tonto leydi Mali keddordena ma en kale laamu leydi Canada e gardegol horejo jagorde leydi ndi walni mbiyen e jagorgal kalfinangal ko fate bange koni yankagala bitedo Harjata Sadiana kanko no huninama wona do e lewru août fanu nduma be gaddu ton koni yankobe to leydi Mali nyalawma hanki onon koni yankobe ken wona capande ken wona temedde do capande njoyo taw kadi ko koni yanke mo leydi Canada yettima tonto leydi Mali kambe non be ngari ton be gaddu hélicoptère aji nayi kambe non be gona fellobe kure lesa kambe kala be gonata ko dow weyoji abe tolnira e gede mabbe ten kala mbawa dartade wonande ben wadobe gede de pewani e ndara leydi Mali sengi wi tonto leydi Mali paden ko tonto leydi Gambie ma en jabo musidde meden kodnene Aboubacar ciagala wargoji yimbe tatto bannodi e ndar leydi Gambie Leydi Sar ko non tigi mbiyen ciagal tan beedo tato waranobe ton to Faraba ene wayno be mbirnama e nyalawma asedo nogase tati lewru ndudo no gonden ene wayno bitedo Ismaila Ba e Bakari Kujabi ene wande Amadou Nyang Jawo ciakkitido yaltude aduna kambe beedo tato fo de hollirama hay goto e mabbe ala kebdo hen duubi nogas e joyi kono non khilifaabe diine khilifaabe aada e khilifaabe kettudo bangi laamu ko ene wande sardiyankobe kambe fu be tawtora mande do wirwirde ene wayno kala to beddinda nyorgo ene wayno samata e leydi Allah kewal yimbe be ene wayno non Saydou Ba on ko jinnado Ismaila Ba o holliri tan de dum do woni mo hunde musde aduna mako ko ganda o medata yejjidde dum tene kadi woni ni be tigi sunare kono non o wicagal yewtere nde be baddi e hoorejo leydi ndi ene wayno dum don tan de waawi tan yennude berde mabbe nde tawno on fodibe tan ma losgo wada hen no hanirta ni hennete habe ganda tigirigi hol yobibe pitali beedo be ganda ko bibbe mabbe dum non wadde kambe e be jodi e odo waktu e be padi tan godon losgo no hanirta ni henne kono tan de ko hunde mustebe hunde ne ganduda be medata yejjide dum abadan daiman
kanko hoorejo leydi ndi président Adama Barrow holliri tan de ñalawma ɓurɗo musdemo de guilo ƴetti laamu ngu de ko oɗo ñalawma ganduɗa ɓeeɗo sukaɓe mbarama o wi saabu ɗum ñande mum tan de tengtinde hay waktuji ɗiɗi fof o juulanno hawri ko aljuma o juulanno ko toon to galle lamorgo to kono hay ñande mun o ronki juulode ɗum hay ɓattiɓe moɓe gandi ñande mun o ronki ko wonde o wi tan de jenayse on ɗe noon ko jenayse Gambi fof kono ko jenayse Farabanaɓe kono tan de o wi hande o yewtidanno oɗo biteɗo Amadou Diawo mo wino onne kadi ma yaltu aduna ene wayno ɗum o wawata jabde ɗum kono tan de o holliri tan yoɓe jaadu e haqqilantagal mabɓe tene kadi losko ma waɗa hen no hannirta ni ennete kala mo ganduɗa tan jungo ma ene takki e ɗum ɗo ma rewne to e lawol no hannirta ni ennete kodde nen Abouba weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ɗo e leydi men Gambi. koddo nene Abouba toon to Capital FM sen giwi toon to Banjul paaɗen ko toon to Guinée Conakry kikiɗe hanko e wiide cukko jagorɗo taw kadi ko jagorɗo mo koni yankagala biteɗo Aliwa Sellou Camara kam tigui yalti ɗum wonande lanel tokosela taw kadi ko gollotonogel e gollorgal bitegal SM2 taw kadi koko fate banggue minuji toon to Dinguiraya guel lanel tigui teɓɓiti hanki yane leydi ne wonno hen noon ɓiɗɗo Kaverje najo goto ene wonde Allemagne najo e Pologne kame Guinée najo kamɓe kala ɓe mbasi pittali mabɓe ha joni toon to Guinée keddoɗen ma en kaale hoorejo leydi Guinée woni Alpha Condé waɗi jillu mum ñalawma heccanko toon to Fouta Dialo o hunima toon noon wonande ka Fouta Dialo naɓe e tuma kay nde ɓe gulliti wonande kala saaha yimɓe ne gara toon ne gujja dabeji mabɓe aɓe tumi noon leñol bitegol machi aɓe tumi leñol bitegol machi kame ganda goro kanko noon hoorejo leydi o holliti ko hedde gurdam ko kayit gollo leñol bitegol machi ene wonde witeɓe gandu goro gonta ar wujjude jawdi toon to Fouta Dialo ko wona ɗum ko noon gouverneur mo Fouta Dialo biteɗo Saydou Keita holliti wonande Fouta Dialo ala kanŋe ko ɗum saabi laamu leydi ndi ne welsidi kanko Alpha Condé noon o hollite konngudi makko mettuɗi no feewi o holliti wonande biteɗo Saydou Keita taw ko gouverneur o janggani yo tawi yo rutto e école rutto e ko fate banggue wittoji ma taw ko nayyi ɓuuri kanŋe hewde sembe nde tawno kalɗo nagge ala ma wi hay so tawi leydi ndi waɗi kanŋe wawata dañde ɓamtare kanko Alpha Condé noon o hunima oɗo saaha mo gonen ma wallit ɓiɓɓe Guinée naɓe ha tente ɓiɓɓe Fouta Dialo naɓe no jenciniri gaynaka mumen ha wawa ƴellitade e nder leydi Guinée sen giwi toon to Guinée paaɗen ko toon to Ghana jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Ghana jabtima laamu leydi Amérique tuma aljuma ɓennuɗo hen noon nde ambassade leydi Amérique holliti wonande kay so tawi laamu ngo akara ɗaccani wallide ɓiɓɓe Ghana naɓe fewna ɗumen kayita so tawi naati Amérique ɓe majjin ɗumen toon woto jaltude ɓe gonta rokku hay goto visa oɗo saha noon kamɓene laamu Ghana ɓe jaaɓi ɗum tene ɓe goni koye loskoji mawɗi no fewi e hol waɗoɓe ngal ɗon baɗal e nder leydi ndi toon to Côte d'Ivoire subaka hande o ko pelɓodiral hakkude dognoɓe werlaji e société biteɗo société biteɗo Sonitara noon dogata ko hakkude Abobo kame a Jammeh hakkude mabɓe kame syndicat ji mabɓe ha dadiɓe gaari hakkude mabɓe toon to Burkina Faso paaɗen hoorejo leydi Burkina Faso biteɗo Rakmar Christian Kaboré ñalawma hanke o jooɗima kene fota wonde 100 minutes omo huccodire jayde ha tente radio witengo Savan FM omo haala ɗemgal bitegal moore caggal mo waɗama o ñingama no fewi saabi noon holko jooɗi minute aji 100 taw haala tan ko moore ɓolde woni mosinkore o holliti noon hay ɗemgal gotal gongal e leydi he o fawani ɗum e dow moore walla fawani moore dow ɗemde keddi ɗe ala ko moore tigui yimɓe ɓuuri wawde nande ko ɗum saabi noon ko yiiɗi haalde ko haala hen oɗo saaha noon yidde makko haɓade ko fate banggue wat boniyankagal e haɓade basala e addude courant kame ndiyam e jaggude sukaɓe kala nawde ɗumen e cuuɗi jangguirɗi kame cafriɗi kala sen giwi toon to Burkina Faso paaɗen ko toon to leydi Gabon jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue konngol laamu biteɗo biteɗo ila uyummi ñalawma hande o ma huccodira kikiɗe hande kirɗo ma huccodira ɓesguji leydi ndi kala caggal kayde batu jagorɗe haalno caggal noon ɓoggi karaleje kala cakti wonande e laamu leydi Gabo holliti ma ustu hewɓe e gollotoɓe e laamu leydi Gabo ko wona ɗum ko kadi joɓɗele kewɗe ma guste ko wona ɗum ko noon oɗo saaha yimɓe hewɓe ne jogui hen kulhuli mawɗi no fewi ha tente ɓiɓɓe leydi ndi kala kankone o hollitima o huccodir yogay ɓesguji leydi ndi e jayde leydi Gabo gam fammindeɓe ɗin konnguɗi holto ɗi giwi e holto ɗi payi e
holtoɗi gitta sen giwi tonto Gabon koto Libi paɗen tonto Libi ñalawma hande o kene fotonde ujunere neɗɗo fonnoɓe ya tonto leydi Libi kamɓe kala nanga en capanɗe jeetato ko rewɓe ko wona ɗum kono en capanɗe nayo ko sukaɓe e kamɓe kala ɓe tawi oɗo saaha mo gonɗen tonto Tripoli tonto Nigéria paɗen ko pelɓodiral waɗi toon ñalawma hanki o ko famɗi ko kala capanɗe jeetato e jeegomo pullo mbasi toon pital men taw kone hoɓe jawdi ngal pelɓodiral waɗi ko hakkude mabɓe e remoɓe taw kadi waɗi koye nokku biteɗo Barking Ladji ko toon ɗum waɗi taw yaltin ɗum kadi ko kalfinaɗo konngol police mo nokku biteɗo Barking sen giwi tonto Nigéria paɗen ko tonto Zimbabwe caggal on ñalawma hecci henke o e nokku biteɗo Buluwaya tonne kadi ko toon tigui hoorejo leydi ndi biteɗo Emerson Yano ngam waɗi toon meeting muɗum ko toon tigui bombo wedda cikko hoorejo leydi ndi noon gañima hen kono hawɗo saaha mo gonɗen kam anda ko holwaɓe ngal ɗon baɗala tonto Éthiopie wonande kay hoorejo jagorɗo leydi ndi biteɗo Abiy Ahmed e tuma nde wonno meeting makko wonnoɓe seppoji jaden makko police ji beddima toon lacrymogène ha ganduɗa waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen waɗi neɗɗo goto basɗo hen fittando muɗum oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe sawto o Ghali Abouba kabruji menan jolam jabir sawto wala Ghali Abouba Turki Syrie ha tonto leydi France Ghali Abouba bismillah maɗa jam hire mon hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Seydi Sar kabaruji men jolam jabiri koto leydi turka puɗɗotoɗen Recep Tayyip Erdogan ko hoorejo leydi turka fiftinde bandiraɓe noon alada hanki o leydi turka yehino sumgoji mum suɓade hoorejo leydi e oɗo saaha noon ko Recep Tayyip Erdogan hoorejo leydi ndi ko kanko tigui heeɓi polgu o heeɓi noon kene wona 5,5 capanɗe piccal joyyi woni 5,5 woni 52,5% o suɓama noon e oɗo saaha ko kanko tigui heeɓi polgu yogay noon e lundiyankoɓe ha tengti e mawɗo lundiyankoɓe dikkinoɗomo e ɗiɗo sumgoji holliri tigui wonde sumgoji ɗi ndewani lawol siftinde en kadi sumgoji ɗi jaaduno tigui ko sumgoji hoorejo leydi e sumgoji serɗiyankoji kanƴi ɗi foof mbaddi lawol gotol e oɗo saaha Recep Tayyip Erdogan heeɓi tigui polku hono nanɗo makko musidɗo makko sehil makko biyeteɗo Vladimir Poutine hoorejo leydi turke windimo ɓattake hollirde bellamma mum e widemo kadi yo jogoro jaam koto leydi Syrie paɗen koniyankoɓe leydi Syrie e ballal koniyankoɓe leydi Russie ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaddi garɓe gara musɗo e ɓeɗo pelle taw ko felde sabbitiɓe woni tigui rebelle taweteɓe to banggue worgo taw ko worgo bajo banggue worgo waji worgo bajo hirnangue leydi ndi ko famɗi foof ɓe jooɓima fodde capanɗe jeeɗiɗo rebelle on holliri kono no holliri taw kay ko jagorgal leydi Russe kalfinaɗo nenka e kisal leydi ndi koto leydi France cakkitoto ɗon mbiyen ñande jamma aset ene wiyata alerte koniyankoɓe leydi France walla mbiyen police mo leydi France mo hinde DGSI woni direction générale de la sécurité intérieure ɓe pawi juuɗe mabɓe e ko famɗi foof yimɓe sappo taw ko jeeyaɓe fedde wadduniyankoɓe fedde hesere wiyetede AFO noon woni action de forces opérationnelles nden fedde noon ardi ɗum tigui ko mennoɗo wonde policier e nder leydi France mennoɗo wonde leydi policier e nder leydi France tawa kadi ene wiye Guy SM ɓe jaɓani ɓaƴinde inde ɗe ha laaɓa ko on tigui ardi nden fedde noon wiyetede AFO woni fandare mabɓe kay ko wadde ñanguji mabɓe jeeyo ñanguji mabɓe noon tawa ɓeɗata ñanguji mabɓe ko nder jumaji e jammaji e nder galleji julɓe ha tenki e galleji to almameɓe tawate e nder galleji kadi taw ko ɓeɗo soknoɓe wiyeteɓe terroriste nannonoɓe ene coka ene mbaɗi ko wiyete radicalisé ne caggal no goppita koye galleji mum ɓe jinno wadde ñanguji mabɓe kamɓe noon ɓe pawa juuɗe tigui ko nder Corse tawa kadi Corse ene tawe waɗɗani Paris jogue mabɓe kadi nanga koto wiyete département de woni nanga kadi ko nder département de la Vienne woɓɓe mabɓe kadi nanga koto wiyete Charente Martine noon koto banggue hirnangue leydi France to banggue hirnangue leydi France noon e oɗo saaha eɓe tawe e juuɗe police noon ne udditi hen leskoye mabɓe ɓe kolliri kay police o kadi holliri garde à vue mabɓe e oɗo saaha ene wawi yaade kay ha kene wona 96 heures. Ghali Abouba konngol meɗen mbayni go hande mbiɗen ko wuuro kala yo tinno ma haysoko duɗala
taw kadi ko duɗala fulfulde wuro kalas ene jogui kees wuro mum so tawi welama no mbaɗirten cuuɗi français ni no mbaɗirten cuuɗi cafriɗi ni eɗen mbawi darnude cuuɗi taw ko ɗemgal pular jangguete hen nannen hen sukaɓe men nannen hen worɓe kane rewɓe kala enen jangga ɗemgal men eɗen mbawi eɗen katani so tawi eɗen jiiɗi codola jawgola kabruji menan joɗam jaɓeri ko haali Abouba to leydi Gambie ko kodde nene Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sey moon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena